KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe fuurankoɓe bandiraɓe fulɓe kalta fullo wawi wonde on calminamon beltanama on mbiyama happy birthday to you, happy birthday, joyeux Saint-Valentin, joyeux happy Valentine, happy Valentin, happy Valentor, happy Valentos fof on calminama eyyi on mbiyama hande min garti ɗo eto ganduɗa hoore ma kañum woni Piindi TV eyyi o eɗen garta e Kabaruuji Hebi N ko heɓa fo yo nanne nder yo sorko nder yo ran nder voilà à la limite y a pas de limite qu'est-ce qui arrive qui rentre dans le Hebi N oui donc Samba Pullo yoro 2 l'enfant de Tilon série de Yara ene wi on eyyi bienvenue ngare e émission mon Hebi N Kabaruuji Hebi N do e nder Piindi TV donc eyyi min garta hande ko ganduɗa hoore ma kañum ɓuuri hewde e nder leydi men Sénégal ko leydi Sénégal kalami haala murteno nani leydi Sénégal ko kewi ɗo kalami eyyi donc leydi Sénégal ko ɓuuri en hewde hande ko ɓuuri en tenti ko Macky Sall monsieur le président Macky Sall monsieur le président Macky Sall il faut waɗa président so waɗa président biyata kadi bonnide donc monsieur le président Macky Sall de tous les Sénégalais o wi ko ma wat feere ha kala Sénégalais daña logement so nani logement wonande ɓe jangani ɓe logement woni daña dal galle quoi to koɗɗa quoi daña to koɗɗa haysino ko cuurel ɓurel daña to koɗɗa Sénégalais fof natta walde tuuron kono noon walla natta walde beddayi donc Macky Sall a wiyama ɗum no sa waɗi ɗum sa sura de la belamma sa sura de la weltare e nder Sénégalais ji ɗi fof donc wi ɗum ko Abu Dhabi ko ron lewɓe o ƴano ɓe mbimo noon o ɓe ballo en ɓe manda kono foti miluji de la logement pour Macky Sall tokke ɗum Sénégal a faami yimɓe daña to mbaɗi c'est ça donc so gummimro ɗen gaɗa to ganduɗa hoore ma kañum woni Mamadou Diop o wi ko kanko yimɓe ettoroɓe nder internet aji ɗi ene ƴetto hettinaɓe ƴettoroɓe ren ene ƴetto sernaɓe ene ƴetta halifaji diine ene ƴetto halifaji aada kamɓe dal koɓe mbaɗata ko ɗum ɗon foti ko haalede on paami eyyi o wi eyyi banggue ƴettoroɓe halifaji diine halifaji aada o wi ɗum wona lawol par ce que halifaji ɗi kamɓe jogui Sénégal presque duwawuji fof kamɓe mbaɗata ko ɓe mbaɗata dañi ko onon yimɓe nden enen ɗano kamɓe gona koye wirtuji mabɓe gona e duwawuji mabɓe pour Sénégal wawa wonde jaam donc gacce ko ƴettoton sernaɓe o oɗon mbawi ƴettade kono woto ƴettode sernaɓe ƴettade kam moƴƴani ni on pota ƴettade kono sernaɓe kam woto ƴettode ɗumen c'est pas du tout nedi c'est pas du tout de la nedi c'est pas du tout de la de la élégance c'est pas du tout wonde neɗɗo c'est pas du tout jogade hakkille ça c'est de la ɓoccogagu wa wallay ça c'est de la ɓoccogagu eyyi jima e neɗɗo waɗanima wiyanima tan ƴetto yummuma ƴetto bammum te anda bammum ɓuuri yumma ɓuuri bamma pourquoi ɗum ɗon Sénégal il faut être intelligent il faut être respectueux mais c'est pas l'appel de être là de insulter les imams insulter les halifa dine les halifa aada c'est pas lawol gacce ɗum ƴettude ko belɗon fof woto ƴettude sernaɓe oɗon bonnide way yow min tewi noon oɗon bonnide ha ɓuuri vous êtes poli toi ka poli way oɗon mbaɗi poli onon fof ƴettoroɓe bonnide trop
eyi donc somi ummima ɗon komi ñoolade mi ñoolama seeɗa kono so ummima ɗon mi arade ko ganduɗa hoore ma kañum woni lamba en garade ko ganduɗa hoore ma kañum woni lamba par ce que combat mo ganduɗa hoore ma kañum woni baɗɗo ñande no dimanche oɗo ɓennuɗo combat tafatine Bombardier aɗa andi min hakkadi lamba ka wa kono lamba ka wonkoye ñifde ni min ko ɗum jimi quoi lamba ka wonkoye ñifde par ce que Bombardier sene waɗatno lamba aɗano fof tinat mais mi wonɓe ɗo piini sa ɓe mbi tinat lamba ka so wona waɗe journal ɓe ɓen kam ko hen dillata il faut ganda ko waɗata e aduna he donc lamba wonkoye ñifde hankadi wonkoye ñifde min ko ɗum jimmi quoi par ce que Bombardier ene waɗa lamba kañum e tafatine en tant que gara combat ji gara ɗo lutteur uji ha a tinnata ɗum ni hay goto tinata ça c'est honto ɗum natti welde hankadi lamba ka wonkoye ñifde ha woton fayde wonko yaade fayid lamba ka wona yaade donc kadi eɗen mbiya kadi Bombardier annene min mi famani ɗum Bombardier min mi famani ɗum Bombardier sak an combat fof ko ma ganda garuleje quoi so tawi ka nayi wuuɗo kadi gacca ha gorko comme no mani ene fiima goɓɓe awi ɗo ay ngal waɗi ni o ronki o jungo manda ko waɗi ɗaɗi manda ko jungo holko waɗi ɗum ɗum ne haade neɗɗo so wona ko min cukumira ko baɗɗo complot quoi wallahi ɗum ni weeɓi haɓɓude an joɓeɗa milliard uji yimɓe tubaga adda milliard uji mum yoɓma ha ngara aɗa wiiɗo aɗa woni fin carrière aɗa maykino aɗa waɗi ni ha hay tafatine ɗo totta victoire nde wi ko yiɗa oɗon victoire par ce que c'était salté victoire c'est pas le normal victoire ha victoire junguel waɗen ni ɗum ko woni Bombardier aɗa heewi ɗum ɗoji quoi mais yo Allah hokke jam yo Allah hokke so tawi ko gonga kay jungumago kay so tawi ko gonga ko heeli walla ko forñi walla ko waɗi fokkat yo Allah hokke rétablissement bon rétablissement Bombardier eyi yo Allah hokke daña jaam daña salam donc kadi bébé ama eyi lamba mo Bombardier waɗanno no wiyete lutteur uji amen ɗiɗi sippiroɓe amen ɗiɗo ne mbaɗanno hen lamba Wos Jambar e bébé ama ñu ngi lay wax ah yàlla la yàlla jàppale yàlla la yàlla aar yow champion nga 4 combats 4 victoire te kala 3 mois ɓen rata waɗna ko combat te so jaggimo fortu an alimo mo tan walla limma ko ballake tan ko murlo walla ballake tan alimo mo tan walla limma gasi ko ballake tan te o mo fi ha mayde ron maro hadmi ko libde seedi hadmi ko libde comme no caade fota ala no foti kono so jaggi so yiɗi wona Bombardier mo fi hyperculuji ha mayde ron ma wallahi bébé ama ñu lay souhaiter happy birthday combat bu ɗum ɗo combat sérieux combat normal bon carrière yow a Wos Jambar yëpp donc min bertanima kadi mo ganduɗa hoore ma kañum woni Cheikh Dogorol ɓurɗo andirede Cheikh Diouf a faami kanko ko footballeur san oɗo ɓennude kanko haɓɓonno seeɗo min gondi école de football mataw min ala chance tan yaade coupe d'Afrique kono kanko yeehi kono ko boyam oui somo wawi ni ali faala mo nandu foroje mo sidi donc nak min beltima eyi oɗo totte kadi rendez-vous Didier Tatso Didier Tatso ene waɗa mo ganduɗa ko ganduɗa hoore ma kañum woni programme makko le 24 février inchallah Didier Tatso to parcelle inte ala Guédiawaye ene wiyete inte tali manda eyi manda jaarim eƴo ko jaarim Guédiawaye jaarim toon dal toon cat waɗata eyi anniversaire mum le 24 février donc minen fof komin aroɓe min komi garowo woɓɓe ko gara yero ko ar eyi oɗo Mama Diop ko ar borom série oɗo no yirene kadi yiro ala hoddiro maw ar min fof min gardal kala artiste ma ar toon waɗata ɗum ɗo ɗum ko oɗo yimata ɗum ko oɗo eyi Cheikh Oumar Ly mo ganduɗa hoore ma kañum woni santor ko gara konkoye minen fof komin aroɓe dal min komi garowo babam ko ar nenam ko ar hewɓe ko garat eyi hay ullude ko garat fof ko ar eyi fof arat dal donc nak oɗon mbiye Saint Valentin mi haala kadi ko ganduɗa hoore ma kañum kokkami woni Saint Valentin am min ko Valentine joguimi Valentine kono wona Valentine dan ni tan e comme no mi wiyata geeluji ni min ala gelde ala gel joguimi ko debbo ummi ha murtini addana ɗum ɗo tan de temedɗiɗi jarata temedɗiɗi jarata temedɗiɗi ala no foti haalis kono ummi murtini addani ɗum eyi ummi ko wawa murtini addani ɗum wijiri ine makko ni keyna dal elle kiya keyna
keyna metiri inde makko de jaffude parce que ko kesso ay boni ni boni affaire o boni en boram boni en boram boni Sénégal fewnata ko muji Sénégal fewno ko muji ala be kay fewno ko muji tan ko ton tan be mbay fewnude ñaama kara walla ruyen walla mbahalu salumen ko ganda hoorema ala sans fewno tan matériel fewa Sénégal voilà dimi ko coohe heewo ɗon mbawi fewnu ɗum coohe en ñebbe en ton en poti poids en e hollum ni mbahalu salumen mare gueƴƴe en ɗum kay on donkani ɗum Allah ne seedi ɗon kay ko onon mbawi onon mbawi toon gosi en ruyi en ha futti en donc nak min beltima dal on jarama o caminama to tawande wule 24 inchallah garon so kala jiiɗo yiiɗi Samba yo artu on to Guédiawaye way inchallah le 24 février inchallah rabbi joni on beltanama on jarama ko ɗum wonno kabaruuji heɓo ñugo Linguére naaɓe paɗe kam borom ara le 18 inchallah Linguére dango waɗanmi départ je vais venir là-bas le 18 inchallah rabbi Linguére côté Ranérou paɗe ham borom ara inchallah rabbi momin pus toon kala jiɗɗo yiide Samba kadi yo ar toon donc je weltade mi weltanima kala yarah naajo wa yarah ma len di bege kep ko hamne yak moy setan mboto salmina kadi mo gandata hoore ma kanyum goni cilon naabe be cilon naabe salminama furon ko kala salminama donc nak je vous salue vous tous mi salmini Ablaye Diallo gorko mo Espagne a salminama de bébé Aïssa a salminama donc merci beaucoup thank you very much han ñana wonde inchallah je vous aime je vous love portez-vous bien portez-moi bien merci thank you. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jolof chicken codda fof ine jogi ko ine ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya hoorema njeya jawdima mbemna ngurdamma